Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeɓoɓe yawmen pular arab on calminama on ñaganama Allah moƴƴat. Ɓe rasingol woni lawol man kadi ngol yebde chaine oɗo mbawi wadde abonné mbaɗa ɗum partage eme hande garten ko windere men hadis. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo Allah ya Allah jul e makko hisnamo wi, lan yadkhula ahadun aljannata bi amalihi, ala fof jogorɗo natirde aljanna e golle mum. Qalu wala anta ya rasulallah, ɓe mbi nelaɗo Allah hay an. Qala wala ana illa an yataghammadani allahu bi rahmatihi, o wi hay min so wona Allah surdirami e yurmede mum.